mi da ɓoyendo nde wona ko jaw hirugal ilman soud walla amadou ladde ousmane ali kane an ko kalɗa ko nani haala omo heeɓi ayde ɗo hanki ayde ɗo hanki mi noddima ari haala omo heeɓi omoni ken mawɓe en gona sukaɓe neɗɗo kala kaɗa haala haalden allah kula allah min mi arata ɗo mi ummo Fuuta mi ara ɗo nokku ɗo mboɗo yiɗi ɗo ko dañmi mboɗo woppi ɓesgu Fuuta mi ara allah wallani mi daña ujunnaje nogas nguɗo garmi ummo ni ko mawɗo o wona cukalel guittumi ujunnaje nogas mbimi yo moftana ɗo e ɓaawo janggo comme joho Fuuta mi ara o wi o waɗi marchandise ete o wi o yoɓani a fijiray hakkille ma o am a accay hakkille ma mo fijirta o koy eyi haaldu awa mawɓe jara haaldu allah wimi o resdala ngay fo ha a faami siɗa halfita goɗɗo buuɗi ara a adday témoin koy ko fotino goluuje noogue ɗum ɗo nawi weccetni ka awa joni honto témoin makko wona joni lam buuɗi fi allah to son jangkoy abdoulaye ta son jangkoy wonko haali warses tan pour le warses a haali o haali wonko haali noon yeyi mbiɗa a resdimo samana ma ujunnaje nogas ujunna ha mbimomi franc eyi ɓooya min en Pullo, pullo he- eyi, fana pullo. walla CFA pulaar heɗo nde heddi koy heɗo nde jenti a wi a resdimo yeyi hakkundema allah eyyi kanko o wi mbiɗa o yeehi o waɗi ɗum e sago makko kanko o wi mbuɗa tottanimo joni min namdimi ɗo so mbeɗa aɗa jogui seede ha samana mo tottuɗamo mbeɗa aɗa jogui seede muɗum hunde fof ma waɗi seede eyyi mbaɗa jogui seeɗa kay mbaɗa jogui seeɗa haala gasi hakkunde men nenam mbimami billahi wallahi taala mi totanmomi 100 000 francs mbuɗo 100 000 francs CFA tottuɗamo ko ñalawma goto walla ko saaha saaha fof a totta mum lawol gotol soddet allah wiite wallahi billahi wallahi allah ne tawa eyyi haalde sese allah woni seedam o fijiray hakkille makko o wi allah no tawa allah waɗi o addi ala ko allah allah tawaka ala allah woni seedam allah tawaɗo yo noddu on ɗo yo noddu allah tawa ɗon min jonnudalam biti ko patron an ceerno mouhammadou diallo o jaɓatala hay halfinede buuɗi o jaɓata o wi adday erreur guila mi iwi guila mi hewti ɗon ko ɗum o idina rentinde seede allah mbiɗa awa allah woni seede ma aha nodduno a ala waɗa seede bani adama wona kam yi on jaw a addaymo koy abdoulaye war sese addaymo ɗo mbaare seese ɗo ko gadɗon koye galle lamɗo legal awa accani a faami on mbarat seese haaju moɗon lijito son gandi o mbawa yaade seede nawon police min mi waɗi seeɗa min kadi waɗi seeɗa min yimi heftan e hettan o kanko Mi yiɗa haala kewka. mi sikki tum ko hara indema ko mbewa hirsa ɓeƴ doy koy joni neɗɗo ñamata neɗɗo hara ɓenda D'accord. an wi seede makko allah Eyi. ala seede bani adama kanko wi mbuuɗa resdanimo a faami e ɗum ɗesi hamnade seeɗa min kam ɓawɗo wi ko an kam a wi ko seede allah ɗum ala ko mbawmi haalde noon kono kam enen fof eɗen gandi enen fof poɗɗen ko yondinade ɓawɗo ken julɗo ko allah woni seede meɗen enen fof eyyi ko adi fof ko seede ɓurɗo mawnude e aduna he ko allah aha mowi o eyyi kono ene fawte hen e jiiɗa wurdaɓe ɓe kanko wi seede makko o ala ɗum ɗum noon min ɗum ɗisi hawdimi seeɗa ɗum ɗisi hawde a wawa wiide neɗɗo hay sa wi a ɗaldima ɗum e allah mata wona joni joni ñawere ko so tawi mi jeehi maayi an waɗ feere nunɗa kaala gonga so tawi ko eɗe heeɗo walla hettam ko joganima ko gonga ɓirloɗa wat systéme ɓawri noon o wi kanko a tottanimo te o wima ka ala seede ɗum kam ɗo joni so allah ala ko mbawmi haalde ala a haalat hen de ala a haalat hen so de wona gueɓel gotel ƴeewon wadde maslaha hakkude moon ala masala ha e ujunnaje nogasam an kam chef de quartier mere chef de quartier wona lawol abdoulaye warses mbaɗe maslaha nde wonno an a ala seede ehe on jawi ka jigiɗe seede mawɗo kono mo wawa arde haɓe settunen joni sowona waɗen kuugal muɗum ngal ganduɗa en pamara ɗo joni ñawata ko de windanam kayit mammin sayɗi Windanam kayit. mammin mi woppirtaka ni kaɗa haala an a wawa ñawde mbaɗɗe maslaha Mammin nawmo hakkude gendarmerie. moɗon a windanaymo deftere koy ala no ay windano deftere pullo mbaɗe maslaha hakkude moon abdoulaye mi maslani sa a jaɓat allah noon mi jaɓde allah ɗum waɗi settinimi allah kamon ka toyi chef de quartier aɗa ko ɗum gon min no ñawirta ni min wiyatani eyyi joni dal mi nawon lawol gasi
ko ɗum mi faala e min wawa min sa nawi lawol kono jaɗo lawol sa nawani lawol haala kasi d'accord suuɗi min ɗum ko ñaawa ya a yahay kam palais de justice yan hoore ma a yahay kam palais de ala justice pour ya jeehe jarama wa so tari kam o fitira hakkille